Teska actuellement ender balio surtout tonto ngana hore mako gijiway o teska non wala be me ngana hore mako miskinebe wala jomen tiadele en mo ite jawdi mako wara hen te kala en gandi ko déclarer candidature mako tonto gijiway de balé pour wonde maire en même temps en ji kadi de balde o yaltiji e convoi mo ngana hore mako autoji luxe di ngana hore mako kales kewre hebad dum en o lambda mo non holko sabi holto dañi o do khales kanko non holti kanko won ko ligey n'est pas eh manam mato be jawi manam to golla do e khales o do sa mo jiti o wino kanko ko golle woni o mo jigi e galle jiti ngam da hor mabbe gollandirta machallah goto hen fono yobam ko e tolno e million ko fawi té en même temps publicité ji makko di warata taw jida e njobdi de yobate tonto radio et télé holati kanko actuellement ni ko kalis makko labo cer o jogoti té ko kadi dum kadi an yi wadde campagne makko hay goto anda ba ko non haali ene way taw ko baro no basir ban woni tiagal makko mo poste té kudo hay goto anda en tout cas dal o mo dasa baliji kurum Mashallah. De ngananda hore ma so tay etana adari mo takumena so non hore ma der has daragal tabak. Yo das. Arway ndartinda. Yo das. Hay gor non anda. Yo das. Non ngata en do joni mbawen uddide bogol mol bandira be kanyme nutto e tobbe hem nonande tettibe yewtande non so tawi a Paris ko 77 784 44 42. Non tigi Hamad Dia jaraawn fi Ahmed Aidara ko no midani. Rendi koy miyata ko lamdo yida kabdiido mudun dum don hen ko hen bangge so tawi a dari mado adi habde lamu tan wala di fornirde mudun wana hare ko fornirdal ala fornire mudun hunde yewata ko no tulminirma hen den gandi dum hay kanko horeje leydo o hebbin dum enam sahande wonno position de ne dettata yido wada candidature makko de yalte horeje gondo horeje leydo on woni ko tumnom ko no tumande de ronki hoyde ko dum don ko fo dum don ko hakkunde opposant e lamdo ko wona dum ko jeynen ko benen e pori yede politicien je ba jogi je pori jogan gambene gornowobe Allah wonde mojo kebin president journaliste taw ko ta jani ki Ahmed Aidara no wini so tay on dum don galu bayto fudima halde taw mo jogini dum enam dalil parce que so halano burno hulbinal kono bayto o hali no way fof so bendi ma ar e nyalawmo modum feñata ha bura labti e dum don kam ala tiadel ko wona dum ko no bidani kadi ne way woni taw on gono tiagal mo yewonde horo wi wono hal ko min woni e wadan nema sabo de ngani hay horo leedo pala no do wonde dum yawaka tinede ko ma en fin fuda andede ko odo walli mo yitingal woni dani sikala mbiyeten tan don kam eden nuli boy tan ha yeso ko wonda bi sikya hidima publicité ala jabuja yo n'est-ce pas no fe mashallah yo jonnoy yamiro goddum yetta wadde de yo yamiro yettodum ko wadde de yo don ne kambi ani may ngare hen ko buri yaaje de sawi sahaaji di ciidi so on saha o yonti tan ko mbiyeten yimbe tan yewé ketto halaka no feewi ndeysan batte na kila ngal sayi dum non fof nyaldi ma ngaroy mais sayi dum non fof modo Basir Ban pour hay me baawa deje est ce que fami taw courte carte ala nyimoje ala dogdu ko yattoje ga wi jeri fati walo est ce que fami arandi nyanden arandi o emission men bennudo en kalino biiden so tawino tewfo way kon heñere jassino dake wala labi de no labi kam machallah jass kam no tay vraiment sanani ki hero e ngayo ngare ga cernde ga han wona metin ko nasto ngarda ndesan yo kon non biida ni ma en gartu hen inshallah rabbi tan ko ko yaaji asif inshallah pa yo kere le wala 77 784 44 42 chapana jenena tobere jenay daka fm 94.9 jamhir musiddo assalamu alaikum wa alaikum salam assalamu alaikum majuram inde yetunde holto no do sa yuro ke mahdul bashir woni cerabla cerbab galle min chan min juri ma do ay de gal nere seydi ba ngongol ne do fore ne soyen e der windere de on jaraama de jaraama seydi ba ciarna jaakati min belti mo no feewi heedi ma yow tarande ne wadi faaji de no feewi mashallah a tenki non kadi e do ngardon hande do bangye oroji di wala reloji di ha sarataaji di ayete buuli di ndewani lawol di
on janti don do ko fo wawa sarjinede kono gam ala kulli ala min ketti Jamtan Mashallah en dia tunde holtono data Mosiba Khalid Amasiba legalaji Khalid Amasiba legalaji bismillah Mora Khalid Amasiba ya tere Allah tan jaram wayne mun kam din mi kam na de koy to kat de to bere adan de bange tikte de eren gandi tan koy digiter mo ngandu dana jogi nokku do hitte de en gandi wete ko batwa tab kala te nawad batwa dare buso dare buso wonla do tawda dum ne der crete ko wala digiter ko ma taw na wada mark ma ni dum do kam ko tew dum wala tew mbal wala ko tew nagge wala ko tew goddi ma taw don hore de wana tawa dum guru non ko wadi to jomna mbake matti laji tan ba ga yide won gede de ganda ina loro dum en wala na de dum e ta de hanu se na di mere ne to bange e ya di te ni san ko gondu do laam ta be wondu be min tare da ne ka batti min tare kun tare ko dum en wala duwan wanda indi kate di ta ni di ka indi kate ko di ni dum andi laam so rakka ni teni san teni di ba wa rayal to di laam tabu joga jogi to gara tan duwa joga de ken bandu mu on so woni kebbe fo wada hedi ni gan tan din teni ken ngaddi gonto to lor ni kinere tay tan kinere ne lor o fu do teni di di don gonto e der yinde ina kurdi ni yinde na dinde le pitali na ko din gone lor de jamano eden tamdi men fof ay to bange tare to sobere signal tarin jinu ne sara ka jinen kala sara to wadde signal ta galwa de ko signal mudu a fa ngien pa tan signal o holle ko sara to wonde wala kadi wadde sen signal mum amo to ni inde yum kam to tayi ya bam tale de garu yene de gaddu ko rendo bo wadi dum kono wona kam lam lam ko wada ne ngai ta tan mata indi to ne tan ya ko ma wadde sen lay tan ko ma wadde dum to wona dum ya ta e mukku ne tigi dum ko enen ya bare men tan way non lam kam bay to yi yan tiyan ne ko enen puri dara de yi jaram to bange ko sakki di ko ko bidon neddo yo won e yamiro re ko alo kular non nabi yata de yigani ke ci gure dum tabu enen dum do ko hala den tan ha be ten la dal min di mund yewen gongan dañen ko nafata e tigi tabu enen kam kan jibbe fargo jaram tabi de tar ko tan yamirama yiyama yo gollu yamiro yo andu yamiro nde ko Allah yi wona to mudum wona to goddo ko Allah yi tabu serma gondu do hakkan ma Allah o yo gani to ngurnda ma e maade ma ke ke tan do to heedi to ale ta ko so yamiri yamiro ra gollan den yamiro re ha ganda ha kan ko tigi tigi o anda gollu ko gollu da ko buudi da ma jaram tanya hen mata ba mawda anene e beeta non ya Allah wallu ya Allah ren jaram ko non da ta kal jitu kam na kumti ro wonda batton ko inna farendo merci beaucoup kumti dal ta tay ne ti ya kille san ma dan ko nati dum tigi inshallah dum aduna ila jaram jaram on jaram merci beaucoup jaram na fewi Khalid Amadou Sidi Sidi ba ok tonto legal nere yanda ma ko difa afia n'est pas lola yanda ma ko difa fen dum non 77 784 44 42 Dakar FM 94.9 Jamir Boussido alhamdullilah salam badou
jam tam nga ciara ja ciara kaw ka ablay ja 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 bismillah bismillah ka ablay ja docteur mera bu ko wacc fi docteur rondo bismillah Kabla ja docteur allo ko hebi ndak 77 784 44 42 Mamadou Diallo tonto Medina Touata Alassane Diallo on kala on calminam tonto Medina Touata Goudiri ndala sel nam no fe woni ibun so Jamirou Moussido daar gere jam tan alhamdulillah machallah inde tonde holtono tuta Jam fan tu aini maji. Tijan? Tijan fan itu aini maji. Okay, tijan Bismillah. Salam nama ni pergi ada mahu modified. Alaj Bakir. Fan, nama tijan. Jamon jamon. Jamon ni fan. Alhamdulillah. Gula dia orang ceri. Jamon mahu. Bismillah. kay wobbe joni yaad abou touar fi na waton dammi mum so kono so sew yaawi gadd tan wodde no wadi en yo la wara don dammo tan anda sidi anda selay do do kene nyaamo kadi wata gerfe ni ya tan ko yaayam ni ko da hen yaadi ya so go boni tan limor ayo ate affaire tini di mbiyoron bi indi gor to di kadi nanday lagu nekadi di no kulbi ni nefe sabu ay min ha min kaldo e maro min hora mi di hebdu mi wonno Dakar timbi do wutte gora tan deni se lam tan arno don tan pe on pare tan ko on de teino o ki gam hen jagger gora ngartu e makko do de nare ladde e di sene kaw da modo gora boy kan kuda do tikki ko kolab ay nero wata tan wi kam wonde ma o do tini podda ko bursu ni sa nare la defiraay aba wala on di sina wala hay da sa burni di do goddo wa ma sikudo goddo ngaro ala ko ni ba to ndurka e lagu ni firaay kare hande agere seruji kewdi goddi nan do ko hono dum hono bi hono bi do gel santagar ha be baladu te ja labi taw hono dum be be te han yo ayi be fori no barra chonchu men na acida on di tini e chonchu men te ni sha no wal fayt merci beaucoup jaramé amadou tidiane fan hatonto wure meden ayna match en calmi kaw julal kango ni jom wuro ngo en calmi cierno fof kan fof meditoat ayna match na fay bari kutu dindi jaramé khir musido assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam inde tunde holto no sa odo ko cierno baroli to legal amantullah cierno baloli en jambol hirto damta badan tambe damta damta na ngi la ni salmini wasir bande salmiti mama dede ko yow terende de ko li fay ma sha Allah hadi ko tindi e andindi e rentinde kadine no yimbe denir pitadi men no tabu ko faalu dogo ko mudu ni je jono ngartami do garat ko ko me ari ha fa ndi ni sare en mi jigi mo ro ko non ay dum yawantindam ay ay na ci kam ko mi dogay en ngar ngangra an jetti mi ngandum yetti ma ay dum no goddo nare yeso en ni won non tim fere ng hawre Allah wadi moto ni kuri ko kallon do ko kam yeso tagal e ter gaaji di normal ma di kuri wadde vraiment vraiment ko woni moto woni welo woni saret woni hay koyngal kam tonne du hulani warteru ko dum buri wonde law mi salmini ni njuri mi nyaagi mo do mi salmini jaram seri merci beaucoup
sefti donko Dakar FM 94.9 ya tremo don jor jor musima xamul ja xet pa ma bi non ya den modo basir ban sak vendredi 20h jusqu'à 21h waktu di noga sa waktu di noga sa go tengu dengu jam xeer musido on jaara jam tan no mbat don ara jam won ton baragal barol ay mi hedima hedi fami kam tobbe de kal don baragal barode kam est ce baragal barode andi kam ko mi boy re herade may radio wona aha ay ko mi fan sama ngono mi non ay mi nyaagi duwa tan ay minen kanel eh laamu ari don kala sare a soji ko dakkete to taggal sareto woni kayton kon jeeyete ko be yeeyobe leddi jamde e ko nandi hen tanka yeri ko ton yeeyete no temedidi tan jarata yimbe be mbada dum to taggal e saret e yeso saret kala mo ala dum hayso nyalawo man dogata so be jiya dakkani hen ka nangete non foti wonde min boda dido saret dum wonno hen de wonno boyi dakkitima ko hunde fonde teful matere hakki e odo men kallu faado gurel nayo kallu mo gine rewata o cerno minen cikkata min goni ko e der Dakar di otoji non dogirta do ni cikkata ko e der ladde sey ene hulbini kulbina gol betta goddo gummido temanto ada andi o feltu o fay karama do kambe be kalkinta na wawi taw won feltowo jom motoji kadi garat taw nan dogi dole gustata ha jotto dandi dum fo wana hunde fonde wonde dum na foti jewtede enen non cadele de laamu hayso yi eden bada ko weli en ko ma bona tan de be daro sabu enen fayden gandi jewdi otoji non de wirta do set place ngiya to leso bagaso wonan noto ngiya yimbe nayo tatona ton jodi dum do dum nyande fof ada yi dum do e din otoji ngiya dowto bagas set place wada fodde yimbe ko buri yimbe sappo dum ko musiba ko bondo wana dum ena foti wattede hakkille no feewi ni jiti tobbere wonde de biino don de ha te buli di ay te buli di justuma dum ni kambe ada andi neddo o mo hirsa be ngara be mada hen tamponi tawa be ndarani ni nagge nge so ena nyawi walla na pelli tawdi darto fof a pesana dum kilo walla kiloji didi ko mi anda fo kam wonde kam dum no dum wiyete docteur mabbe veterinaire kam wonde dum kam mi anda madina gunat kono fuuta gay wonde dum na weli tam wonno ngo wondirta e mabbe ni hayso be badani hen tampon a nawal tawdi tan no wi joni ni nagge yaawi gasde walla mbewa gasi law tan kissa godba ay taw wada ka tampon ni tan soome e duma dal ko rabbide hala ko nun dal hankadi webal joni ko business tan business ko wada business e do ko non ha non ko ci wonde wor ko pam lamdoma eh ka auditeur RTS matam wono da wala ko RTS national min do gonmi mbodo hedo RTS matam do gonmi so mi leeli e boggol he mi hennan ma matam buru ana be fawito min ko mi kedo so do min kam en tout cas dal kum gowde heda boyde heda dem RTS matam mo franchement eh sabu kum kam ko pass tout kam ko abu kalis ni wadani mi application abu kalis bodo hedo be kam no feewi do e medina guna normalement kam non bi retour matam surtout ta dawdo gise en dawdo gise wonata ta lowdi andi na medina sande ama wi danu biya da amadou dia an kay ka tanum sande mingum tanum sande yadanti bon ternaajo goto donde min mamadou sande ey ba mamadou wallahi ko kanko indiram kanko woni mawnu babum ko seydi sande wi te ey ko musiddo no feewi ha ko don waawi haade ayde hayno Allah wada ko dum non min kedo min enne yo Allah sellin sembina amin kam dara jannalat Allah no way mo kam yimbe yo tinno tan jaram kala ko tinnino yo beydu tinnaade moni fof tan yo daccu wiide moni fof wiya tan wurata ko e dow goddo ala wana non foti wonde neddo yo wurdu no foti wurdu deni heba no foti hebirde ni
Et dans le monde, on a fait des choses, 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 on a ZBS, c'est un peu comme ça. Baba Galle ba tonto legal ne rek kambe kebno nadde bugungul Khalidou Amadou Sidi e Abdoulaye Diaye o ngandanda hore mako cierno baroli e Amadou Tidiane barogal ba hore dum non ko bere kebno nadde bugungul be kebano nadde be kere vraiment en nyaagema ya fune fene fene fe sabu ko radio way non ko euroji wadi so heure ma o timma imoto goddo ara jodo dum non boyta jabbo non mo ngandanda hore mako funere computer Alhaji Abou Ndiaye kanko e yewtere makko witende computer voilà wala jabren yewtere mo ngandanda hore ma en même temps ko computer kono ko Aliou Kande non boyta inshallah wor tusni radio ju menon do yes micro wono do ko musul mohammed jaxet pama en yarno hene modo basiro ban won kiyata jom tawaka to karal lagal en tayto mo ngandanda hore mako Amadou So voilà Amadou So ko choso tigi woni ton e mo ngandanda hore mako Ousmane Camara ko kambe gondi actuellement e karal lagal da Moussa Ba o do saha ko dogi non en calmani cierno men cierno bayel bay kalto way wonde to way wonirde kala cierno Amadou Tidiane Kassé mi calmani mi jurim mi namdo sayde e jam mi wayri nande mo feenu dum non wala o do wi ko jamhiri e ma hetto pama wala inde c'est ça le problème te waktu euro ji ngi désolé hein o mo ganda hore mako Touré Diop vraiment ko hettanke yewtande te chaque fois eden jiji tam no feenu non Touré Diop mi salmanima non armin ko aljuma par inshallah rabbi même heure même fréquence 94.9 chapane jenay tobere jenay non yalla wara nen jam fotota ko baba abdallah woni ba mun nabi nene amina ta woni mun nabi halima to saadiya munini nabi ay jada da barke da rasulallah Alhamdulillah meye zikuti la radio takaefe 94.9 emission mako chete bebe eden ketto daka fm 94.9 mide hetto ala hetto daka fm 94.9 www.dakafm.com Daka FM 94.9 Kumkumpa iwi yewende natiti Daka FM 94.9 Daka FM 94.9 Kumkumpa iwi yewende natiti Daka FM 94.9 Daka FM 94.9 Kumpa iwi yewende natiti Daka FM